Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela hetto Mbela. Jamma Bela wona laccire saño saha ngela. Emin njiɗi artande on ɗo tan e pefol nguurndam Abdoulaye Diallo, ɓurɗo anndireede Samba Maymuna. Tawi winndannoo en ɗum ko mawɗo men Bacca Ba e nder deftere makko nde o inniri Firtaare. Noon emin cikki ma wood ko njannguɗen heen enen koye men. Ɗum waɗi min cuɓi addande on nguurndam Abdoulaye Diallo, ɓurɗo anndireede Samba Maymuna. Yummakko e bammakko, gooto heen fof ina yiɗi o resa bannge mum, gooto heen fof ina deeya mo ko aldaa e gasde. Jamma e ñalawma ko noddaaɗo nder suudu, ko noddaaɗo les caali, ko noddaaɗo caggal galle. Heen sahaaji ɓe nela e makko gooto e sehilaaɓe makko walla gooto e giƴiraaɓe makko mbele omo resa kaari walla kaari. Gooto e maɓɓe fof ina raddana hoore mum, ina fooɗanoo banndum. Gooto e maɓɓe fof wiya ma o ƴetta mo suɓanii mo, ngam ko oon ɓuri wonde nehiiɗo, ɓuri wonde cukalel, ɓuri haaɗde hakke kañum e juuɗe. Ɗum ɗo fof wayi tan kono kanko, ellee o alaa konngol so wonaa konnguɗi maɓɓe, o alaa yiɗde so wonaa ko ɓe njiɗi, o yiyata so wonaa ko ɓe njiyi. Abdoulaye Diallo, ɓurɗo anndireede Samba Maymuna, artii hannde ma won jonte ɗiɗi. Ko ɗanninooɗo ma won jooni duuɓi 7. O wonnoo ko leydi ngonndi to Afrik hakkundeejo mbiyeteendi Kata Mandara. O arti ko yiɗde resde. Ko ɗum waɗi kala ɗo koreeji makko ngonnoo, foti ko to bannge yummakko walla bammakko, ina mbaɗa cefe cefe, ina ngara, ina calmina mo. Kala e maɓɓe joginooɗo boombel, ñaantii ɗum, saccii ɗum haa yooɗi, ina fadi e nelal gummingal e makko walla gummingal e jinnaaɓe makko. Samba Diallo ina yaratnoo e duuɓi 23 nde o ɗannotoo nde. Samba ko ɓaleejo kurum, joom doole e darnde kala. Ko moƴƴo mbaadi, joom toni ɓutti, joom saayaande mawnde. Omo yiitinoo no feewi hakkunde giƴiiko en. Kala nde ɓe cooynanoo, heewnoo wiyeede ko Samba en ngarii. Ko jinnooɗo wonde, jinnooɗo firtude. Alaa fof liggey mo ɓurninoo liggaade. Ko jaɓannooɗo jinnaaɓe makko. Ndeen ne dey, Samba alaa fof ko wiynoo ko adii nde ɗannotoo. Ko ɓoccoonde somnde, o nafataa, ko huywere bonde. Ngam ina wayno giƴiiko heen fof ɗanniima haa heddii kanko. E ndaɓɓa, alaa fof ko nanaano e tooñannge malli e jenni. Hannde noon, alaa fof ko nanaani e mbeñji ko nanannoo. Ndeen yimɓe fof ina ndogannoo mo. Hannde noon yimɓe fof koko kuccani mo, ndaw ko haawnii. Ñalawma gooto hedde waktuuji 9 jamma, Samba e sehil mum gooto biyeteeɗo Alsan Ñaŋ ngari galle kaaw makko biyeteeɗo Abdoul Gadir Sow. Ɓe naati, ɓe tawaani ɗoon kaaw makko. Gorgol makko hono joom suudu kaaw makko, kañum tan e ɓiyum debbo Kumba ngonnoo ɗoon. Ndeen ɓe ngari, ɓe calmini. Gorgol makko salmitii e daangel maayngel ko aldaa e bismaade walla wertande ɓe. Ɓe ndarii haa ɓooyi, ɓe njalti, ɓe njehi laabi maɓɓe. Kumba kañum fof e wonde cukalel, ngam ndeen omo yaratnoo hedde duuɓi 13, wiino ina umma, ina wertana ɓe, kono yummakko ñoƴƴi mo, o ɓaaƴi mo wonde yo jooɗo hoto dir ɗo wonnoo ɗo. Samba e sehil mum njalti galle mbeltaaki. Ɓernde Samba kadi ɓeydi bonde. Kala nde o ari galle kaaw makko, o hootat ko weltaaki. Ndeen o hooti e ngol ɗo laawol, e janngo e mum, o haalani ɗum yummakko. Miin neene, kala nde njaami galle kaawam Abdul, hay salminaango moƴƴo mi waawaa dañde e gorgol takko. Yummakko heɓɓiti wi, "Ɓinngel am, a majjaani gorgol ma no wayi? Ko nii tan woni jikku makko." Yummakko ɗo jooɗinoo ina wirda takkusaan les, deeƴni ɓernde ɓiyum. Samba heɓɓiti wi, "Kono mate o anndaa Kumba ko sooyndam?" Yummakko wi, "Kanko de ɓuri anndude, mataw kay ko bonɗo tan. Mbiɗa anndi o hoynantoo ko waalo fenndo en, Gaboŋnaaɓe. Kono noon, ɓeen de alaa fof ko ɓurma e Kumba." Samba wi, "Neene, a tinii miin mi wontaa yahde toon. Ƴeew hanki jamma miin e Alsan, hay tan jam hiiri min ndañaani e makko." Yummakko wi, "Alaa Samba, galle ko galle kaaw ma." Samba wi, "Galle kaaw ma, ma teddinaaka noon." Samba ina taarna, won ɗo yiɗi yummakko yetto. Yummakko wi mo, "Aan kay wiyam tan aɗa yiɗi Kumba." Samba heɓɓiti wi, "Min kay mi añaani mo." Samba dañi ko yinnoo. O faami wonde ma yummakko waɗ feere fof e etaade e tabitinde ƴamal makko e Kummba ko yaawi. Umma wi, "Gasi, ma mi yiidu e kaaw ma, ma Takko anndu ko min tan e Abdul njiidi yumma gooto." Samba seeri e yummum ɗo, kono ɓernde mum deeƴaani no feewi. Omo anndi omo jogii ɓe o foti resde haa keewi ko wonaa Kummba. Kono noon ko Kummba o ɓuri yiɗde, so tawii ko goonga. Yantude heen ko oɗo yummakko suɓanii mo gila ko ɓooyi. Ɗum ɗo fof e waade noon, omo yenanaa hannde dañde e wuro ngo debbo tawi a wonaa ɗanniyanke, wonaa huunde weemde no feewi. Kala joom ɓiɗɗo jontuɗo walla ni mo yontaani, hoyɗata ko dañde ɗanniyanke. Ɗanniyankooɓe Farayse walla hakkunde Afrik njaaliima e dow ɓe ɗannaaki ɓe. Adanɓe ɓe pentanaama jime, wattindiiɓe ɓe ko jenni. Min koy mi malaama, min koy mi yetti Alla nde leliimi caggal ɗanniyanke e dow leeso ɗaango hakkunde darabuuji e daarorɗe laaɓɗe. Mi heɗoo bannda mañoto ñande fof, mi yeeɓa vidéo jamma fof, mi ɓoornoo mbasaŋeeji sahaa fof. Waksuuji e lagosuuji lewru fof, ceenuuji kaŋŋe e montoruuji hitaande fof, mi rokka lagosuuji suukaraaji joo e joo fof. Ɗum ɗo fof de ko sabu njoolam ɗanniyanke. Ɗum ɗo ko jimol ngol ngannduɗaa alaa fof so ko debbo jontuɗo mo yimata ngol. Joo e joo fof, suhaaɓe rewɓe ɓe mbaɗa ɗo hiirde, mbaɗa ngol e bannda e nelda caggal leydi. Ɓe kaaɗaani ɗoon tan, sagataaɓe ɓe ɗannaaki ɓee ne ndañi jennol. Sa fadii hami lelo caggal ma, a ɓooyat hoyɗitaade ɗoyngol ma. Sagata wooroŋŋe fanndintaa kam, keefoowo leydi heefataa kam, joom juuɗe ñaaɗɗe moomataa kam. Joom njanca lammuba harminii kam, gaynaako beyi ma baali aynataa kam. Ma gaynaako nayi waaldataa e am, ma keɓɗo dakarel ina siira, siirataa kam. Mo yiɗi fanndinde mi fanndoto e waalo fenndo walla o wanngo e leyɗeele Afrik banngateeɗe. Samba e sehil mum Alasan Ñaŋ, kala ɗo ɓe mbirti suhaaɓe rewɓe, ɓe nana ɓeen ina njima jimol ɓe ɗannaaki. Kala ɗo ɓe mbirti unooɓe, ɓe nanataa so wonaa ngol jimol. Wuro ngo faadiri ɓe no feewi. Jooni alaa ko ɓe njiyata, alaa ko ɓe nanata, alaa ko ɓe koyɗata so wonaa yaltude wuro ngo. Ɓe mbaɗa e ladde seeko. Holto ɓe payata, ɓe nganndaa taw. Alay sago tan ɓe njaha haa Ndakaaru, nde ɓe puɗɗo anndude to ɓe kuccata. Kono hade ndeen, Samba yiɗiino ƴamde ɓinngel kaaw mum hono Kummba Takko Soh. Yummakko yehiino yiidude e miñiiko. Ɓe njeewtidi ko juuri, ko faati e ƴamal ngal ngannduɗaa haalanooka, kono koko hawranoo ko ɓooyi. Gila tan nde Kummba jibinaa, yummum Samba haɓɓani heen ɓinngel mum tekkel. Baaba haɓɓitaano, yumma ne kay haɓɓitaano. Hay gooto e maɓɓe wiyaano hay huunde. Ndeen noon, wuro ngo wayaani no wayi jooni ni. On tuma kala sagata ɓurɗo waawde remde, ko oon ɓurnoo yiɗeede, ko oon ɓurnoo jogeede jikke e yaakaare mawnde e jogaade galle, kañum e heɓɓitaade jinnaaɓe mum law. Jooni noon kam, kala sagata ɓurɗo waawde remde, ko oon ɓuri famɗude nafoore e gite yimɓe wuro ngo. To bannge maɓɓe, sagata ko sagata kaalis, sagata ladde seeko, sagata ko ɗanniyanke. Ko ɗum waɗi yummum Kummba haɓɓiti tekkel yummum Samba haɓɓatnoo ɓiyum e ɓiyiiko. Te joom galle makko haalannoo mo ko faati heen, o wullu e dow oon. Oon noon jaɓataa waɗdude e makko. O wonaa joom konngol no feewi e galle makko. Ina wayno ko joom suudu makko tan jogii jamirooje e galle o fof. Miin mi tonngataa ɗo ɓiyam, Takko haaldi e joom galle mum. Nane tan jooni Samba ƴami Kummba hay gooto o wonta arde, sagataaɓe fof taaro. Te o Samba mo ngannduɗaa jogoraani firtude. O gonɗo hakkunde tan gese kañum e dartinde tugaaje walla sappitaade kuɓeeje ɓakke. Alaa. Mi alaa heen hannde, mi alaa heen janngo. Tan Takko teeŋtini calagol mum. Ƴeew enɗam Takko. Maymuna haali ko ɓooyi hannde e aduna. Abdul Gadiri Soh yurmikini. Miin mi waƴaaka ɗum. Mbiimaami, ɓiyam resata ɗum tan ko baawɗo ɗum jogaade. Cikkuɗaa Abdullahi waawaa mooftude Raamata? Mi cikkaani kay mi yenane, mi tottataa ɓiyam nde ɓoccoonde somnde, nde alaa nafoore, tawa Waalo Fenndonaaɓe walla Kata Manndaranaaɓe ina njaha ina ngara jamma e ñalawma. Takko Mbooj haali ko woni e miijo mum, ko aldaa e falde heen leggal. Ɗo yahanoo e ɗo artanoo fof, Sammba e yummum ndonki heɓde ko laaɓi ummoraade e Abdul Qaadir Sow e debbo mum. Ɓe nganndi tigi rigi wonde ko yummum Kummba woni mo jaɓaani ƴambal ngal, haa teeŋti noon kam wonde galle Sammba en fof alaa heen gonɗo ɗanniiɗo. Ndeen hay so sagata ɗannaaki walla suwaa ɗannaade taw, haade tan omo jogii mawniiko walla miñiiko ɗanniiɗo, yimɓe fof ina njogoo e makko yitere mawnde, ngam ɓe mbiyata ko leelaɗo walla yaawa, kono o meeɗaa ɗannaade, ngati omo jogii balloowo. Sammba noon ɗannaaki taw, te o alaa gonanɗo mo ladde. O jogii ko mawniraaɗo gooto gorko, oon ko ceerno joom almudon seeɗa. Omo jogii kadi miñiiko gorko. Oon ne haalaano taw haala ɗanngal. Neene, miin mi fellitii ɗannaade. Ñalawma gooto, Sammba tawi yummum ɗo jooɗinoo nder suudu mum, haalani ɗum. Ko mbiɗaa ko, Sammba am? Mi ɗannoto. Sammba refti heen. O jokki, so neɗɗo ɗannaaki, wonataa hay huunde e wuro ngo. Jooni miin e Alsan, hay batte tan min njaraani e wuro ngo. Kala ɗo min mbirtii ko jenni e jaleeɗe, te ko miin e makko keddii ɓe ɗannaaki e fedde amen. Kono noon, maccuɗam, holno njaarton? Njiɗmi wiide ko holi balloowo on? Min mbinndiino Bayal leeter, kono min cuwaa taw heɓde jaabol makko. Yumma ko heɓɓiti wi ko Kata Mandar paaɗon. Sammba wi ko ɗum de min njiɗi. E ɓinngel am, yo Allah newnu, yo Allah won ballo. Maccuɗam a haalaniino bamma? Alaa, mi suwaa taw. Hay Alsan ne kay haalanaani hay gooto taw. Kono haalan bamma noon, hoto won anndi ɗum bannge goɗɗo, aɗa anndi no wayi. Eey, ma mi haalan mo, njiɗmi tan ko hamin keɓa jaabol Bayal, nde min puɗɗoo haalande kala mo min poti haalande. Ina moƴƴi ɓinngel am. Haade gorgol ma añiniima Kummba sabu tan a wonaa ɗanniyanke. Nganndumi, wallahi o waawaa dañde hannde ɓurɗo ma. Ko miin tan e Abdul Qaadiri njiidi yumma gooto. Kono noon yo yah, aduna ina yeeso makko. Alaa neene, yejjit ɗum. So mi resaani Kummba, mi resa goɗɗo. Rewɓe ne mbayno leydi. Sammba Maymuna muññirini hoore mum, kono ɓernde mum ina huɓɓa nder mette. O anndi wonde yumma ko faami, alaa ko wurti mo e ɗanngal so wonaa ronkude heɓde Kummba. Kanko meeɗaano yiɗde ɗannaade hay sahaa gooto. Haa teeŋti noon wonde piyoowo ceede gooto, ganndiraaɗo baawɗo yiyde, haalanii mo wonde ɗanngal makko moƴƴaani e makko, moƴƴaani hay e galle maɓɓe. Gila oon tuma haa jooni, omo hula hay haalde ko faati e ɗanngal. Ko ɗum waɗi fedde maɓɓe fof, so wonaa kanko e Alasan Ñaŋ, ɗanniima haa heddii kamɓe. Jooni o yenanaama tigi, wonde so o ɗannaaki, o jogoraani ɓedde fodde tigi e gite yimɓe ɓe. Sahaa sahaa fof noon, haala joom ceede o artat e makko. Hey, ɗanngal ma moƴƴaani e ma, moƴƴaani hay e galle mon. Piyoowo ceede o weddi ceede mum, futtini Sammba gite. Ceede ɗe ko jeetati, joyi keedi bannge, tati keedi bannge. Barke baabam mi baggaani ma. Ceedam ɗe, ɗe penataa. Ɗanngal ma ko pusgu galle ma. No njiiru-mi ɗe nii kadi, wonaa ko moƴƴi. Yantude heen, njiyan-mi tan ko tonngoode teelɗunde, te nde wonaa rondiinde jam. O sari kadi ceede ɗe laawol ɗimmol. Tati keedi bannge, tati goɗɗe kadi keedi bannge, wootere yehi bannge mum, heddiinde nde ne yaari bannge mum. Ƴeewan hoore ma. O joofi ceede makko, o ƴeewi Sammba Maymuna. Tati ko tonngoode ma ɓurde teelɗude, te ko nde kasaara, ko nde kataa. Firtata nde tan ko waasde mo ɗannaade. Heddo e wuro ngo ma firtu geɗe keewɗe. On ñalawma Sammba Maymuna ronki wonde neɗɗo. O woni e miijaade. Holno pirtirtumi e wuro ngo ngannduɗaa alaa mo ɓe mbaɗi neɗɗo timmuɗo so wonaa ɗanniiɗo? Jenni ina tan ndewi am baŋ yo baŋ. Hay koreeji am jooni natti salminde mi. Mboɗo sikki so ɓooyi, hay galle amen ma nattu jogaade am haaju. Adan ko sukaaɓe rewɓe ɓe tan tooñatnoo sagataaɓe ɓe ɗannaaki ɓe. Jooni hay mawɓe ɓe naati heen, haa teeŋti noon e yummiraaɓe e wanndiraaɓe rewɓe. Sammba noon haalanaani yummum ko joom ceedo o haalannoo mo ko. Nde tawnoo omo anndi yumma makko ina goongɗini no feewi wileeɓe. Kala tan nde o haalani oon, oon jogoraani ɗaccude mo o ɗannoo, walla kam wonta caɗeele hakkunde maɓɓe. Oon huccini mo ngol ɗoo laawol ko to seernaaɓe. Oon wii mo yo yah to ceerno mawniiko, mbele ma oon ƴeewan mo laawol makko. Baam makko ne kay yamiri mo ko ɗum ɗoon. Jooni kamɓe ɗiɗo fof ɓe njaɓi ɗanngal makko, heddii ko ceerno. Ceerno Aboubacry Diallo ko mawnum Sammba mo jiidi yumma e baaba. O janngi ko Kayhayɗi to duɗal Ceerno Gata Giyo. Gila o ɓaari o arti, o jaɓaani ɗannaade caggal leydi. O jogii tan ko almudon seeɗa, o remat tan, walla heen sahaaji o ɗanno, o faya hirnaange, o daboyi toon dumunna seeɗa kadi o arta. Hay kanko ne o daɗaani bone waasde ɗannaade, ngam ina wayno ñande fof ko dugduɗo e joom suudu makko. Kala tan nde oon yii gooto e sehilaaɓe makko ina arti e ɗanngal, ñande heen ceerno waalata e jam. Jamma fof oon dukat e makko. Ina ñohee noon wonde haɗi ceerno ɗannaade ko yiɗde walla ɗaminaade lomtaade elimaan jumaa o. Nde wonnoo gila o arti, oon ina lomtina mo juulal jamaa joo e joo fof. Heen sahaaji boom juulal jumaa. Elimaan o ina jogii ɓiyiiko jannguɗo, kono ko kanko ɓuri oon heewde ganndal, ɓuri hay elimaan o e hoore mum ganndal. Ko luga, nahu e sariya fof foti ɗo makko. Yaltuɓe duɗal Ceerno Gata keewno anndireede tan ko waawde luga kañum e nahu, kono kanko ko fof o nawdi. O ɓaaraani Quraan, kono omo woowi deftere nde. O hulaani hay joom suura. Kono o anndaa walla o yiɗi majjikinaade wonde almamaagal e Fuuta ko ko ronetee, wonaa ko lomtintee, ko tawi heɓa, wonaa waawi tottee. Joom suudu makko haalanii mo ɗum hawnani. Hey, so tawii han ma ɗannaade ko yiɗde mo waɗeede almaami, ƴeew feere wonde. Kaa ɗo juma, a wonaa keɓoowo. Kala nde koorka ari, ko kanko tafsiranta wuro ngo. Omo tampi, o alaa hay dara so wonaa demal ngeson waalo seeɗa. Hay hitaande makko suwaa taw heɓde. Hay almudon njeegom kono jogii kon, so golle waalo njontii, jinnaaɓe mum ngarantu kon ko gootel gootel haa ɓe laaɓa. E dow kanko tan e miñiiko en. Ɗum fof e waade noon, Ceerno jaɓaani ɗannaade. Wiyeede mo kanko woni baawɗo hannde ganndal e wuro ngo ina wela mo. Ɗum ina ɓuuɓa ɓernde makko no feewi, mo weltoo heen. Sago makko tan ko yo miñiiko en ɓe ɗanno, kanko heddoo e wuro, o reena galle. Gila nde o arti o resi, kono haa jooni Allah hoddiranaani mo taw ɓinngel. Ma won jooni duuɓi 5. Ko ɗum waɗi kanko e joom suudu makko ɓe ɓooyataa weldude. Ceerno weltaaki ngam debbo makko ronkude rokkude mo taw ɓinngel. Debbo makko ne to bannge mum weltaaki ngati o ronki daasde mbasaŋuuji e waksuuji. Ceerno, ko nii tan o heewi noddireede e galle maɓɓe, waɗi nii Sammba Maymuna Listakar. O ɗacci ko haa jamma, caggal nde geeƴe juulaa, o noddi miñiiko nder suudu makko. O wii oon, "Mi ƴeewaniima laawol ma, tabarakallah, alaa ko ɓuri ngol moƴƴude. So Allah jaɓii, so Mawlaana haajii, ma ngol won barkingol." Sammba futtini mawnum gite e lecce kitiiɗo ko Ceerno haali ko. Eey, Sammba ɓamti daande, o daati haala. "Ahaa, kono mbiimaami ni," Ceerno teeŋtini haala mum. Sammba turi hoore, ñippi gihi mum. Lampa pétrole ina huɓɓannoo ɗoon. Ceerno ƴeewi Sammba, oon turtaaki haa jooni ƴeewa mawnum. "Abdoulaye, mbiimaami laawol maa ngol ma waɗe barke." Ceerno firliti haala mum, o jokki. "Ma jaajo no feewi, So a ɓuraani giƴi en, giƴi en ɓurataa ma. Sammba ɓamti hoore, o ndaari Ceerno. Omo haɓa e ɓernde makko, omo waɗa ɓerɗe ɗiɗi. Wootere nde ene wiya mo yo haalan Ceerno haala joom ceede o haalannoo mo, wonde nde ene wiya mo alaa. O daƴi fodde hojom, ɓernde adannde nde fooltii mo, wondude e dinkude daande. Sammba wi Ceerno, miin de won joom ceede gooto meennooɗi ndaarande mi, wii mi wonde hoto mi ɗanno, sibu ɗanngal ko pusgu wonande galle men. Ɗanngal wonaa tan moƴƴaani am, kono kadi moƴƴaani e mon onon fof. Ceerno ƴeewi mo haa ɓooyi jali. Ceerno wi, aan ka cukalel miñiraagel am. Aan a waawaa bonnude galle o hay batte.